weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lambango tarwo hudalla yaraneru ferlo tago talla maka dogo bo tanda samba kunda kundama kon waktu yoni hato bullikaje kame filonde ene jiyaye gartende kabruji mena to leydi Sénégal teskama tona gardiɗo kafa ko fate fukkoyngel mo Afrique joɗodima ñalawma hanke horejo leydi Sénégal tonto leydi Mauritanie finoɓe wuro Nouadhibou taw kadi ko awoɓe mbaɗi potital mumen hanki e yeeso galle walimo tahlil gam hollirde metti mumen yogay batoji ne peroɓe maje kadde leydi Mauritanie tonto leydi Mali Sinok yettima tonto Sinok mo Britannique yettima tonto Gawo taw kadi ko hélicoptère aji tati ne wonde capanɗe jeenayo koniyanke tonto leydi Gambie laamu leydi Gambie holliti pelle windere nde oɗo saaha mo gondena yogay o jooji Yahya Jammeh ɓoccitiɗi naati e nder ɓoggi karalleje tonto leydi Côte d'Ivoire kalfinaɗo konngol laamu holliti oɗo saaha mo gonden sumgoji gandama e nder leydi Côte d'Ivoire sappo e tati lewru octobre ko fate banggue sumgoji mairie ji kabruji mena jolam jaberi ko haali Abouba wato goɗɗe joni jañoɗena. Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawde no gasa morsa hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati kabruji mena ɗemgal pulaar to leydi Sénégal no mbirɗen gardinde kabruji mena gardiɗo cetal bitengal CAF taw kadi ko tammingal ko fate banggue fukkoyngel ngel Afrique biteɗo Ahma yettima toon to leydi Sénégal ñalawma hanki onon wo joɗodima e hoorejo leydi Sénégal woni Macky Sall ɓe dañi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no feewi kanko gardiɗo CAF tambiɗo kawguel ngel leydi Afrique o holliti jarore makko faade e ko faade kay e fettiyankoɓe leydi Sénégal caggal nde Sénégal yeehi toon to coupe de windere woni tan coupe de monde caggal nde ɓe jeehi toon ɓe jahani toon ko Afrique naɓe kala wona tan leydi Sénégal ko wona ɗum ko noon wajjari wonande kay arbitre ji leydi Sénégal toma kay darde mabɓe ngarɗude taw kadi ko toon to mondial mo Russie kanko noon wo hollitiɗo hen hitande fannude woni lewru janvier taw kadi ko hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi maɓe cuɓo leydi Sénégal taw kadi ko toon ɓe juɓɓinta ko fate banggue dokkirgol ko wiyete ballon d'or ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en keddo ko fate banggue arbitrage mo leydi Sénégal malang jeeju taw kadi ko arbitrage ngana taw kadi ko arbitre ngana mo windere en wonde Djibril Thiam en wonde Djibril Camara ne wonde kadi Alhaji Malik Samba kamɓe tato noon ɓe mbaɗama décoré ñalawma hanki o e nder leydi Sénégal taw kadi waɗi ɓe décoré koccatal tammingal ko fate banggue arbitrage ngal leydi Sénégal biyetengal ANAFC kamɓe noon ɓe kolliri beele mabɓe no fewi ɓeɗo hen jambreɓe taw kadi koye windere nde kala e golle mabɓe ngarɗude e nder windere nde kala ko wona ɗum ko noon ɓe dokkirama toon jeenaje goto e mabɓe kala holliri toon beelama mum no fewi kanko malang jeeji noon siftinde on kanko arbitre ngana tene kadi gandaɗo windere nde kala gandiraɗo nundal kamme pewal tene kadi heɗanta hay goto ñalawma hanki onon tuma kayde cérémonie ko fate banggue dokkirgol métuji gasi ha laaɓi ha wiccera ko nen tigui o sakti konguɗi makko caggal weltanade ɓesguji Sénégal naɓe kala o holliti oɗo saaha mo gonɗen e yiddema kay ko accidde kala ko fate banggue arbitrage o yaaha e foftorde makko ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Diourbel tonne kadi ko worɓe ɗiɗo pawa toon juuɗe e sukaɓe ɗiɗo pawa toon juuɗe kamɓe ɗi noon hen goto ne yaara duuɓi capanɗe tati e goho goɗɗon yaara duuɓi nogas e jeetati kamɓe noon ɓe gonno koye bis ɓe giwno ko toon to Touba pay toon to Diourbel ɗo pay toon to Diourbel noon ko ɗon tigui dadiɓe ɓe taw kadi ko ɗon tigui dadiɓe Papa Amadou Amara ko ɓen tigui paye mabɓe juuɗe e caggal noon nden ɓe puyama tawa e mabɓe kene fota wonde kiloji sappo taw kadi ko huuɗo ɗayno koko oɗo sarna ɓe tawe e cuuɗe kaɓe tawi e juuɗe dadiɓe wonɓe toon to Diourbel
joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en kaali limama Aliou Badara Ndawa taw kadi ko cokanoɗo e leydi Sénégal guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyyi ɗaccitama ñalawma hanke o kanko noon konngol makko gadingol tuma nde o ɗaccita o holliti wonande o yetti Allah tene kadi o juule annabi o mo jaame kiise ngoni o jaari dendagal yiɗɓe makko kala o yenanama omo jogui yiɗɓe kay taw ko yidde tabidɓe e nder ɓerɗe mumen o jaari kadi jaydiyankoɓe e kala saaha saktoɓe gueɗe ɗeɗo jarata o jaari kadi dendagal bandiraɓe taw kadi ko wattuɓe haqqillaji mumen eko waɗete toon ko e caggal nde yimɓeɓe kala gandi o jeeyaka e pelle ceɓɓitiɗe o holliti noon omo yetta Allah tuma kadi Allah rokkimo ko wiyete gonɗingol e ɓernde makko ko Allah tigui waɗimo toon tene kadi o holliri wonande procureur yinno tigui ko uddudemo toon e kono noon Allah e ñawowo tam tigui faami gueɗe kala jaltinimo kanko imam Ndaw noon saabi tigui jagguedemo ko tawede galle makko fate banggue kaɓirɗe taw kadi ko fetelaji ɗi galda e yamirore e moftude yogay ngaluji taw kadi omo tuuma e pelle ceɓɓitiɗe oɗo saaha noon wayalti kaso alaɓe omo tawe e galle makko joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Ziguinchor tonne kadi ma en kaali morgamo Ziguinchor taw kadi ko hôpital mo morgamo Ziguinchor mayɓe ɗiɗo wonnoɓe toon hen goto ko julɗo ko Sharifa e goɗɗo noon jeeya koye diine Issa yankoɓe ko chrétien e caggal noon kamɓe julɓe finoɓe toon to Bingoña ko toon tigui kanko julɗo mayɗo toon wo jeeya e caggal noon nden ɓe garni ɓandu makko kanko Sharifo toon to morgamo Ziguinchor ɓe jumodiri mayɓe ɓe ƴetti mayɗo mo Issa yanke ko ɗon tigui ɓe nayimo ha toon to Bingoña ɓe juulimo ɓe mbirimo nden ɓe toon garni mayɗo mumen e toon to cuuɗi cafriɗi taweteɗi toon to Ziguinchor ɓe tawi tigui ko mayɗo mabɓe nawa caggal muɗum noon ɓe kolliri wonande yo mayɗo artu ko nden tigui on ubbita artira ha toon to Ziguinchor kamɓene ɓe kocciti mayɗo mabɓe gueɗe ɗe kala gasi e dow jaam waɗani tana waɗani pindal waɗani gañam tumago e hollirde gardiɗo wonande suudu safara taweten toon to Ziguinchor biteɗo Marcel Koli Marcel kadi biteɗo Marcel Koli Mboppa o holliti noon gueɗe ɗe kala gasi e dow jaam waɗani haare waɗani tikke waɗani pooɗe ndure joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Tambacounda l'avenir le Léopold Senghor ko lawol wiite noon tonne kadi ko huɓere wotere e derguiti e masoŋoɓe ɗiɗo mahannoɓe ko ɗon tigui huɓere nde derguite mabɓe kamɓe noon caggal mum sapeur pompier nde gaari ardi e procureur kame gouverneur wuuro ngo caggal noon yimɓe hewɓe gaari gam wallude ɓe aftade caggal nde ɓe jiita ɓe nawa to cuuɗi cafɗi Tambacounda tawa kamɓe ɗiɗo kala ɓe duttima e joomiɓe waɗi hen noon goto gañiɗo on wonno tataɓo on noon oɗo saaha mo gonen ne tawe e safara timmuɗo e cuuɗi cafriɗi taweteɗi toon to Tambacounda joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Kolda e wuuro wiyetego Boumbourel wuuro wiyetego Boumbourel tonne kadi ko accident musɗo waɗi toon jaafoɗen e wuuro wiyetego Boumbourel tonne kadi ko jamguel ƴiwonde yani toon e sukaɓe worɓe ɗiɗo kamɓe noon nde jamguel ƴiwonde yani mabɓe ko ɗon tigui ɓe keddudi ɓe jani kamɓe kala ko ɗon tigui woni ɗo ɓe dutti e joomabɓe ko wona ɗum ko noon ñalawma hanki o iwde toon to Gambie lawol Gambie taw woɗɗani keerol leydi Sénégal rewɓe tato wonnoɓe saret ɓenne kadi ko ɗon tigui jamguel ƴiwonde yani mumen kamɓe kala ko ɗon ɓe mbasi fittandu mabɓe e won gonnoɗo e puccu mum ne waɗi suka gorko onne kadi nde yani mum ko ɗon tigui wasi fittando muɗum ko wona ɗum ko kadi toon to Ranérou Ferlo tonne kadi jamma ɓennuɗo hecciyanke o jamma nde toɓanno nde ko nden tigui jamguel ƴiwonde yaltimma si debbo goto lildinoɗo e sukaɓe muɗum kanko on ko ɗon tigui o wasi fittando makko kono kam sukaɓe haydara heɓani ɗumen eɗen mbasi bandiraɓe ɓe kala nde mbawata rentade ɗeɗo hen gueɗe partuɗe ko fate banggue masgola neɗɗo so tawi ene toɓa yo ñif noddirguel mum walla ñifa courant mum walla ñifa kala ko takki ɗum rento wonde to wuuli seeɗa nde tawno jamguel ƴiwonde so yalti doganta ko leɗɗe mawɗe no fewi walla dogana kuɓeje hen saji so tawi kay wonko huɓɓa nder to tawa ene wuuli seeɗa eɗen mbiya tan kamɓe sankiɓe kala yo gueno yurmoɓe yafode nannaɓe aljanna illiyina sen gewi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jayde witede tawari ɓe kolliti wonande awoɓe sappo wonnoɓe laanel mumen taw kadi ko laanon fina tawa aɓe mbaɗa awo fina tawa ko ɗon tigui bateau mawɗo feriɓe kamɓe noon hen jeeye mabɓe mbasi pittali mumen heddiɓe noon danda ene guuri
kambe non finobe tonto Nouadhibou taw kadi ko awobe maje kade Nouadhibou kolliri mette mumen no fewi ciagalonde mbadi potital mabbe e yeso galle wali mo daklita ko ton tigbe mbadi potital mabbe ngam hollirde mette mabbe no fewi yidde mabbe do saha mo gonden capitaine bateau yo jagge nawe yeso nyawore waaw uddede ko wona dum ko kadi hettube bange maje nden kay kisal yo tinno nden maje de jamma ciagal ne taska kamene ko jamma be buri wawde awde tene kadi batoje mawde ko jamma ngawata kala saha ne wada pelbondire e nder maje kadde de leydi Mauritanie kadi buri hen wawde wasde pitel men ko kambe awobe awo fina tawa joni tonto leydi Mauritanie keddordena ma en kaale rewbe taw kadi ko jiyabe landa ipera kolliri mette mumen no fewi ciagal ne mbadi sitin mabbe be kolliti wonande kay odo saha mo gondena namde de be jogi faade laamu leydi Mauritanie odo saha mo gonden hol darnde dawrugol debbo e nder leydi Mauritanie ciagal on teskade be wonande dido hen sumgoji payadi ko faate bange sardiyankobe kami mairiji kala be teskaki hen koye mabbe tene kadi so tawi a laari dawrugol leydi Mauritanie rewbe en jonya ha burti kambe no saha mo gonden be kolliti wonande cuudi jangirde ni kala suuri jangino na dama to ton worbe e rewbe kala sayi hatude jaabi ha tirde ma to ton rewbe worbe kala kono so jangde gasi ma wi rewbe ma mbade bange worbe jette dum non ko namdal mabbe faade laamu leydi Mauritanie ha tente landa mbita ko hyper odo saha mo gondena joni tonto leydi Mauritanie keddodena jayde witende ami holiti wonande hanki dido toddama taw kadi koto jaago koto horejo jagorde leydi Mauritanie dido toddama ton kambe toddabe non hen goto wiete ko Alina Wuldu Isa goddo non wiete ko Sidi Wuldu Mohammed Abdallah kambe dido todda hen goto ko kam tigi woni taw kadi kam tigi woni disondirtedo ko fate bange horejo jagorde goddo non hetina ko moftugol ngalu kes mo horejo jagorde leydi Mauritanie joni tonto leydi Mauritanie keddodena ma en kali jayde wiete al akhbar be kolliti wonande armée leydi Mauritanie yurnitima yogay basuji leydi Mauritanie gila 16 ha 17 ndudo hen lewru gondena ngam subtade yoga hen mbere kadi keble heblo ngam wawde yaade to keri leydi Mauritanie kam keri leydi Mali ngam battitade G5 Sahela ciagal G5 Sahela do saha mo gonen sohliti ko worbe ujunnaje njoyo wala men ujunnaje njoyo gorko dum jigoni ko be cohli ngam wawde huccondirde dedo hen pelle cebbitide bele be mbawa danje ko wiite raya joni tonto leydi Mauritanie keddorena ma en kale jayni witende Sahara Media be kolliti wonande jonde joni nonde nyalawma heccanko hakkunde safrobe leydi Mauritanie kame e horejo leydi Mauritanie kanko horejo leydi Mauritanie wo holliti wonande do saha mo gonen ko buri yawde ma laamu ngo yaltina kene foto wonde milliard ko preje ugiya ngam mahde tonto elega kam e yoga e johli Mauritanie taw ko nokko bitedo urgence so ne do wadi accident taw ne wawa nawede hen ko buri yawde yaccade bele wawa safrede ko wona dum ko kadi kambe safrobe généraliste en kame spécialiste en mabbe keblani jobdele mabbe bele kadi golle mabbe ene bura wawde ngardude e nder leydi Mauritanie joni tonto leydi Mauritanie keddodena ma en kale jayde witende tawaribe kolliti wonande kay sardi yanke rutti kadi woni maire tonto wuro Rosso taw kadi ko bietedo Sidi Mohamed Diarra kam tigi jododi nyalawma hanke horejo leydi Mauritanie taw kanko non wajeya ko ilanda mitak el wiyama hikkanon wo holliti wonande wajeta ke sumgoji kono o joddima hanke horejo leydi Mauritanie be jewti tobbe jaajje no fewi ko fate bangi municipoji kame mairiji kame sardiyankoɓe taw kadi koko jogori wadde e nder leydi Mauritanie joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witen lekkalamɓe kolliti wonande hujji kintoɓe leydi Mauritanie taw ko fedde mabɓe kamɓene ɓe jeddi ha memi leydi caggal on ñande 12 nduɗo henne lewru ndu gonɗen jayde leydi France witende France 24 hollitino wonande kay kamɓe hujji kintoɓe ɓe gaddinino kayitol wonande biteɗo Mouhamed Bouhammato taw kadi ko nawdurum e yesso ñawore kamɓene ɓe jeddirima ha memi leydi wonande kay ala fo ɗo seeda ɓe gadda noon kayitol ten ala fo ɗo ɓe inni ama ɓe gaddan oɗon kayitola joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en jaha toon to babaɓe tonne kadi en kotana musɗo waɗi toon sukaɓe almuɓe ɗiɗo jooli e cangol kamɓe noon ɓe jiitama kono ɓe guurani ma en garta hen so tawi en gandi ɗo ɓe poti jeyede tan to kay hayɗi ñalawma hanki o to duɗal galle ceerno Amadou Nene Ba mo kay hayɗi tonne kadi hanki ko beelema mawɗo woni toon caggal kanko ceerno Amadou Nene Ba tuma kay
kayde o ɗacciti hanki kene fotonde capanɗe jeenayi e jeegoma taw kadi ko almudo e jeeyaɓe toon to Guinée Bissau Guinée Conakry toon to Gambie Sénégal ha e Mauritanie kala ɓe ɗaccitama caggal nde ɓe keeɓi seedam fagal mabɓe won hen ko alphaji won hen kadi ko tafsiraji eɗen mbiya tan yoɓe jogoro jaam taw keɓɗen ɗum koye musidɗo men biyeteɗo Sy Oumar Sy toon to Kay Hayɗi sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali wonan toon to leydi Mali toon to leydi Mali le Sinok britannique yettima toon to Gao ñalawma hanki o taw kadi saktiɗuma ko jagorɗo kalfinaɗo koniyankagal mo britannique Sinok noon koko fate banggue laaɗi diwoje ɗe hinde hélicoptére taw kadi ko laaɗe ceebɗe no fewi bawɗe yirlade yoga e nokkuji goɗɗuɗi no fewi kamɓe noon ɓe gaddi laaɗe tati ɗe hinde hélicoptére ne wonde capanɗe jeenayyi koniyanke ɗum tigui woni koɓe kunino wonande ma koniyankoɓe leydi Grande Bretagne ballodir e koniyankoɓe leydi France ɓe hinde Barkhane beele kadi mbawa tekkinde nden ka e kisal e nder falde Gao ha joni toon to leydi Mali keddotoɗen ma en kal toon to Gourma e nokku biyeteɗo intilit ne tawe nder falde Gourma taw kadi ene wona kene fota wonde kiloji nogas e nder a falde Gao fedde witene Gacciya ne wonde fedde witene MSA pelle ɗiɗi badduɗe jungo e fando ngam habde pelle ceɓɓitiɗe taweteɗe e nder a leydi Mali ko wona ɗum konon ɓe kolliti ñalawma hanki o ɓe pelɓodiri toon e nokkuji taw kadi ɓe pelɓodiri koye pelle wat boniyankoɓe haaɓe nanggui hen kene wona jeenayo taw kadi ɓe nanggui kadi e gardiɗo taw kadi ko ballidiɗo biteɗo Abdel Hakim kañum ne jogui toon tigui ko fedde mum koye fedde wat boniyankoɓe ɓe pawi juuɗe mabɓe biteɗo Aliou Amadou taw kadi o kanko tigui woni gardiɗo kanko woni cikko biteɗo Abdel Hakim ko wona ɗum konon ɓe kolliti kamɓene hakkude Gacciya kame e Massa ɓe mbasi kene fota wonde pittali tati e haaɓiyankoɓe mabɓe kene fota wonde yimɓe tatto gañima hen taw ko gañanɓe musɗe no fewi sen giwi e oɗon fannu paren ko toon to Meneka e nder leydi Mali toni kadi galle joguiɗo kuɓam walla ni jaram toon to Meneka gardowo galle o denowo ɗum bandiji gaari toon jamma heccanke o walla mbiyen jamma heccanke o naati toon tawi mo ɗon nanguimo kaɓɓimo ha tiiɗi piimo piggal cattugal no fewi gam yo halto chef gardiɗo nokku o heedi kono noon o holliri tan ko on yalti o anda ɗo yeehi caggal ɓe nandimo somo andi ɗo koppareji moftete o holliri o anda caggal noona ɓe piimo piggal musgal no fewi ɓe guitti toon ordinateur uji ɗiɗi taw ko ordinateur uji portable ene wondi e clé USB ne wondi kadi e CD ɓe jeehi ɓe jaadi hen kamɓe noon ɓe jinno taw ɗon ko gardiɗo nokku Meneka joguiɗo galle jarama leydi ndi ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale Sharif mo Nioro taw kadi ko Sharif Mohammed wulde Cheikhna Hamahullah ñalawma janggo woni nogas e goho mo tijja toon to lamorgo leydi Mali woni Bamako tawatatamo ko lana ndiwawa to kosa kakindiga wonande jayde leydi Mali actino holliri ma o tawtore toon wonande kay meeting mawɗo no fewi mo Aliou Boubacara Diallo jogori wadde toon to Bamako gam hedande Aliou Boubacara Diallo sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie laamu leydi Gambie oɗo saaha mo gonɗen e holliti pelle windere nde oɗo saaha mo gonɗen wonande kay audio Yahya Jammeh ɓoccitiɗo naati e ɓoggi karalleje tuma kay nde Yahya Jammeh wi hay jinne goto ala e nder leydi Gambie ala kadi rawhana gonɗo e nder leydi Gambie bawɗo haddemo artude e nder leydi Gambie ten on saaha so yonti ko gartowo e nder leydi Gambie ten hay goto wawa faddademo ten kadi o holliti laamu gonguɗon ngu ara kayɗo heeɓimo haccata kuntala ko wona ɗum ko noon ha joni nder leydi Gambie keddere wonande chef de généraux chef de renseignement taw ko généraux Sénégal naɓe ɓurnoɓe ɓattade Adama Barrow e tuma kay nde woni leydi Sénégal ɓe kolliti wonande oɗo saaha mo gonɗen aɓe ndewa Adama Barrow kene fotonde million ngaji jeeɗiɗi e million ngaji jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi ujunere ɗum tigui woni koɓe ndewatamo kono haɗo ɗo gonɗen ɓe cuwata hebde koppareje mabɓe e tuma noon nde ɓe jogani oɗo hen biteɗo Adama Barrow nden ka e kisala e tuma nde wuuli jaw hakkude makko e biteɗo Yahya Jammeh sen giwi toon to leydi Gambie ko to leydi Côte d'Ivoire paaɗen toon to leydi Côte d'Ivoire kalfinaɗo konngol laamu taw kadi ko biyeteɗo Sidi Temoko Touré o holliti wonande oɗo saaha mo gonɗen andama sumgoji leydi ndi caggal on e kala saaha ne dirsine ko fati banggue mairie ji nder leydi ndi o holliti noon oɗo saaha mo gonɗen sumgoji ɗi mbaɗata ko ñande 13 lewru octobre e nder ndeɗo hen hitande nde gonɗen sen giwi toon to leydi Côte d'Ivoire paaɗen ko toon to leydi Ghana
Ghana tonne kadi debbo ɓurnoɗo ɓattade biyeteenoɗo Laurent Gbagbo biyete Laurent Gbagbo laamiɗo leydi Côte d'Ivoire doɗɗone moloyi kanko debbo noon wo jogui ko Côte d'Ivoire guilay saaha karil ɗi omo moloyi toon to leydi Ghana o wiyete ko Dorita Falle kanko noon ñalawma hanki o werla goto ferima momo toon to leydi Ghana o rutima e joomi ko e suudu safirde wotoru kanko noon periɗo mo jaggama teno holliri tayani tene kadi andano ni kanko ni ko doga molto e nder leydi Ghana kañum dognono werande ke perdi connaissance ko ɗon tigui naati e yimɓe feri ɗumen joni koye Afrique keddoɗen toon to Niger paaɗen jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue koni yankagala mo leydi France yettima toon ñalawma hanki o toon to ñame mawo jooɗo wo joddodo e nando makko taw kadi ko jagorɗo kalfinaɗo ko fate koni yankagal mo leydi Niger biteɗo Kala Moutari maɓe jewtid ko fate banggue G5 Sahel hakkude mabɓe lamɗo leydi Niger biteɗo Mohamed Issoufou ko fate nden kay kisal kami koppareje G5 Sahel ha joni toon to Niger keddoɗen télévision ngaji ɗiɗi ne wonde radio ji jondi no fewi guddama toon ñalawma hanki o taw uddiɓe kadi ko joguiɓe ko fate banggue lempo leydi ndi ɓe noon kolliri wonande radio ji ɗi kame télé ji ɗi joɓani lempo tene kadi ɓe kollitaɓe ndewa ɗiɗon radio ji kame ɗin télé ji kala kene foronde temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi million taw kadi koye koppareje franc CFA toon to Burkina Faso paaɗen tonne kadi darima toon to Burkina Faso gardien école e nder Ouagadougou biteɗo Dambale kam tigui dari ñalawma hanki o e yeeso suudu ñawore omo yaara e duuɓi capanɗe nayyi omo jogui sukaɓe joyo taw kadi sukaɓe kala ko mawɓe seeɗa kanko noon wo jogguira ko yandemo e cukalon nayon ndewon école mo ardino taw kadi ko cukalon ndewon jaron e duuɓi jeenaya kanko noon o wuuli hawmimi leydi kanko e hojjiyanke makko caggal noon nde wuuli jaw o holliti wonande sukaɓe rewɓe tato heddiɓe o memani ɗumen ko cukalel dewel gotel o memi hay ɗumne kadi ngel o nawi ɗum tan ko toon to bureau makko o waɗi golle sosoɓe o wi ngel mami fawtan e dow maɗa kono mi ɓenninta nden o fawi e dow maggel o ronki jaggude hoore makko ɗon tigui o ɓennini hojjiyanke wonande kay sukaɓe waɗaɓe viol ɓe kolliti oɗo saaha yidde mumen koyo sokke duuɓi sappo o yoɓa 1.2 million ñawore makko noon ma gas ha laaɓa weccere ñande sappo ñande mbiyen toon ñande capantati goho nduɗo hen lewru ndu gonɗen toon to Ouagadougou lamorgo leydi Burkina Faso toon to Niger paaɗen wonande kay dadiɓe wonɓe toon to maydi guri ɓe kolliti wonande ɓe pawi juuɗe mabɓe ken foronde nogas e jeeɗiɗo taw kadi ko Boko Haram ɓe noon ne tuma kañumen tigui dahano hitande ujunaje 14 Chibok en taw kadi ko sukaɓe rewɓe ken won temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗo e jeegomo taw kadi ko lycéen wonande ɓen dahanoɓe nawa taw kadi nahiɗo en ko Boko Haram ɓe kolliti ɓe mbaɗe mabɓe loskoji jaƴƴi no fewi ɓen jaggaɓe tawa tigui ɓen ne mbaɗi complice e ɓen wonande kay arnoɓe dahi ɓeɗon sukaɓe rewɓe sen giwi toon to Burkina Faso sen giwi toon to Nigéria paaɗen ko toon to leydi Cameroun soɗon teski yontere ɓenɗum dow to nde koniyankoɓe tatto kollirama wonande kayne ɗowi sukaɓe rewɓe ɗiɗo hen sukaɓe rewɓe ɗiɗi ɓe kala hen goto ne wambi ɓinguela goɗɗo noon ne dewni ɓinguela dewele ɓe nayi ɗumen hay nokku goto ɓe pelliɓe toon ɓe ɗacciɓe toon koniyankoɓe kala pawama juuɗe ñalawma hanki o taw kadi yaltin ɗum ko koniyankoɓe ɓe leydi koɓe yaltin ɗum ko koniyankoɓe leydi Cameroun wonɓe toon to Yaoundé ɓe kolliti noon wonande hunde waɗi ko toon to Marwa ko toon tigui ɓe ndewidi pele ɗe Marwa noon ne tawe e nder leydi ndi tawe kadi ɓuuri hew toon ko fulɓe no fewi toon to Marwa kamɓe noon ɓe pawi juuɗe mabɓe koniyankoɓe tato caggal ɓe pawi juuɗe mabɓe kadi e koniyanke goɗɗo taw kadi komo armé weyoji e nokku biyeteɗo taw kadi ko armé weyoji e nokku biyeteɗo Mayo Tasanga ko toon tigui ɓe pawi makko junggo eɓe kolliti wonande kanko wadde mabɓe complice oɗo sahana ɓe tawi juuɗe dadiɓe waɗama loskoji holko saabi ɓe jooɓi pittali ɓeɗo ɓeɓe mbi jeeya koye Boko Haram taw ɓe jeenanaka aɓe paadi ñawore mabɓe caggal on nde laamu leydi Cameroun holliti wonande ma waɗa hen loskoji mum luggi no fewi eɗen mbiyata enenne laamu leydi Mali yo tinno waɗa loskoji mum beele kadi wawa fawde juuɗe men e yoɓiɓe pittali fulɓe e nder leydi Mali sen giwi toon to leydi Cameroun paaɗen ko toon to leydi Gabon ñalawma hanki walla mbiyen jamma hanki o sanga 19h caggal juulala futuro accident musɗo waɗi legal ɓe nokku tan biyeteɗo boulevard triomphal Oumar Bongo ko toon tigui waɗi taw waɗani RTG mabɓe kiɗɗo caggal nde Roger waɗi woni tooɓo wis waɗi ko ɗon tigui taxi goto tadodi kadi e toyta goto mo double cabine ndiɗi bukkodiri werlaji goɗɗi gaari bukke mabɓe hakkene foti wonde werlaji sappo ɗin kala keeli waɗi gañiɓe
kono gagnande ko gagnande koye fuuɗe no feewi ha joni koye Gabo keddoɗen wonande kay dilloɓe total Gabo natanoɓe hofgo juuɗe kene wona balɗe sappo joni oɗo ñalawma hande puɗɗitima golle mumen caggal nde kaldigal waɗi hanki wonande ñalawma hande maɓe keeb joɓɗele mabɓe ɗeɓe goyanno jamma e ñalawma aɓe jiiɗi hebde joɓɗele mabɓe kala joni toon to leydi Gabo keddoɗen bo wallaɗe diwoje ngalle o mba ngalle kadi natani hofgo juuɗe guila hecci hanki ñalawma hanki o noon e nokkuma biteɗo Adel ɓe kolliti oɗo saaha mo gonɗen ɓe jooɗima dumuna ɓe keɓani joɓɗele mabɓe kono ñalawma hande ɓe dartini hofgo mabɓe juuɗe ɓe jokki golle mabɓe ɓe kolliri so tawi ɓe keɓani jobdi mabɓe ɗo yontere fande koɓe jokkoɓe caggal kay nde ɓe ñiifi lampaji kewɗi ko fatte banggue arrivé et départ so tawi ari bo wallade diwoje he a andata laana jahoka a andata laana garoka kono ɗo saaha kam ɓe puɗɗitima golle mabɓe gam yurnade wonande maɓe keeb joɓɗele mabɓe ha joni koye Afrique keddoɗen ma en jaa ha toon to Éthiopie toon to ma en jaa ha toon to Égypte toon to Égypte e nokku biteɗo Assoumani tonne kadi ɓeɗo hen witeɗo archéologue en rewnoɓe golle mumen e nokku biteɗo comme ombo toon tigui gonno ene gasa gasɗe mabɓe ñalawma hanki o noon kene fotonde 40 kilométre hakkude mum e Assaman hakkude mum e Assoumana hakkude mum e Assuna toon tigui ɓe gonno aɓe jiilo caggal ɓe jani tigui e galle goto ene woni e nder leydi galle o noon nettale hen ko fate banggue looɗe kame e ko fate banggue julde e ko fate banggue peehe cuuray e gueɗe baaɗe hono noon e caggal nde mbaɗi ɗen gueɗe masiŋaji mabɓe holliri wonande ɗen gueɗe on galle woni ɗon kene fota wonde joni e duuɓi ujunnaje 4 e temedde 5 hitande kamɓe archéologue en ɓe kolliri hen beele mabɓe no fewi tumen eɓe jane oɗo hen galle taw kadi ko galle dañde duuɓi 4 e duuɓi 4 e temedde 5 ndungu e nder leydi taw kadi bonani ko wona ɗum ko noon sakti ɗum tigui ko Moustapha Wazir kam woni jagorɗo kalfinaɗo e oɗon fannu oɗon ketto kaburuji mon jolam jaɓe sawto o Ghali Abouba kabroji menan jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba ma en jaha toon to Syrie Danemark kame francophonie Ghali Abouba bisimilla maɗa seydi Sarr ko noon tigi kabruji men joolam jaɓeri koto leydi Syrie puɗɗotoɗen fois e Kafriya ko guure ɗiɗi tawteɗe e nder leydi Syrie ko guure noon gonnore en jimadi fodde rebelen fodde hande duuɓi tati ko rebelen jimi eɗen guure mbiyen guila alhamisa hanki noon ɗen guure ene wawi tawde garti ha laaɓi e juuɗe laamu Bashar al-Assad guila alhamisa hanki noon faade oɗo saaha joni Bashar al-Assad no mbi toon bisuji kewɗi beele egginde kay ɓen rebele ɓen noon taw ko jamboreɓe tawteɓe toon e ɗeɗo pelle taw ko joguitiɓe habtotinoɓe to banggue laamu woni ko wiyete pro régime en e ñalawma hanki o noon mbiyen roɓɓelen paddima convoi saccat taw ko jollunoɗo jamboreɓe ɓe piiɓe piggal musgal no fewi ɓe kettiniɓe kadi gueɗe kewɗe taw kadi gueɗe mabɓe ɓurɗe ngaddude ɓe joguino ko wayno ceenuji mabɓe montre uji mabɓe téléphone aji mabɓe e haalisaji mabɓe mbiyen noon fodde nder oɗo 24 heures mbiyen ñalawma goto fodde cap ujunnaje 5 jambour e ujunere e temedde 9 neɗɗo taw ko joguitinoɓe haɓɓitinoɓe banggue laamu woni pro régime e guinama ha laaɓi e nder ɗen guure ɗiɗi biteɗe fois e biteɗe Kafriya ɓenne taw kadi ɓe gaftirama e nder diwan Aleba surtout ɗon kadi fois e Kafriya ko ngollo leñol wiyeteɓe chiffre kañumen ɓuuri hewde to noon koto leydi Espagne paaɗen to leydi Espagne noon kalino Pablo Larena noon ko juge en espagnol najo ko kanko halfinino gueɗe catalan en noon yimɓeɓe hebde jeytare mumen e oɗo saaha kanko noon o kanko Pablo Larena o itti ha laaɓi ñalawma hanki o itti ha laaɓi ko wiyete mandat d'arrêt taw ko mandat d'arrêt pawnoɗo e Carlos Puigdemont gonnoɗo mawɗo diwan catalan Carlos Puigdemont noon e yimɓe yaadiɓe makko waɗanoɓe ko wiyete mandat d'arrêt international o mandat d'arrêt ittama ha laaɓi kamɓe jeegomo foof e oɗo saahaɓe cuuɗi gonnoti ko moltinoɓe caggal leydi eɓe mbawi artude e leydi mabɓe eɓe mbawi wadde kadi ya garta to ɓe mbeɗa foof e nder hen koto Danemark paaɗen kalene ngoɗo wuuro wiyetego Groenland ko wuuro tawtengo e nder Danemark taw kadi ko wuuro jimgo e maayo e oɗo saaha foof noon e nder ngon wuuro diwan yimɓe ton ngon wuuro diwan foof koye fayre mawde e kuurel mawgol woni
sababu ɗum noon koye nder ngol wuuro hakkude maaje maɓɓe ene tawi en tigi montagne glace mawɗo no feewi tawa kadi ko montagne glace biyeteɗo montagne glace biyeteɗo iseberg noon ko montagne mawɗo no feewi glace omo ƴiimi ha temedere métre to woni jajini makko ene wona ha temedde ɗiɗi métre omo peesa fodde 11 millions de tonnes 11 million tonnes ɗum tigi woni ko peesata nden ɓodde glace e oɗo saaha noon kanko montagne glace o ko baɗɗo gueyi mawɗo no feewi ene huula tigi ma hen gueyi ma hen partie goto walla noggu goto ma ɗakkito sama e maayo ngo so sami e maayo ngo noon ma won ko wiyete tsunami woni ndiyam nadde e nder guure mum tan on diwan so ɗum waɗi noon ngoɗo wuuro wiyetego gorno landam ene wayno mumtata ha laaɗa e kartal biyetegal Danemark natta wodde ɗum noon ko kulol mangol no feewi wonande kadi ɓen yimɓe jimɓe ngoɗo may noon wodde glace ni walla montagne glace o ene tawi tigi e nder ngoɗo maayo wiyetego inersuit noon mbiyene oɗo saaha hakkillaji mabɓe foof keedi kay koye yimɓe météo hollirin so tawi kay ɓe balle ɓe keeɓi fattani wawde heɓde keneɗi ɗi noon ene mbawi tigi nawde montagne glace o yaaha tigi ha ɓeyɗo woɗɗuto wuuro ngo natoya hakkude maaje so tawi noon ko toɓoji ɓe keeɓi toɓoji baɗɗi ndiyam no feewi wuuro ngo ala chance saabu kay wadde glace nden koko nabbata no feewi yana e wuuro ngo adda ko wiyete tsunami den ɗum noon ko kulol mangol e fayre mawde wonani on diwan koto leydi koto fedde francophonie paɗen fedde francophonie noon ko fedde ndinde leyɗele taw ko leyɗele wolole ɗemgal tuuba françayagal walla gollottoɓe ɗemgal français e oɗo saaha noon ɓe woni tigi koye ruuma jaribam ngam ƴewde kay ɗamniɗo lomtoyade oɗo biteɗo Michael Jean taw kadi ko mawɗo francophonie laamiɗo francophonie fadde hannde duuɓi nayyi e oɗo saaha noon ko biriji ɗiɗi nan toon tawa kadi ko biriji gembiɗi no feewi ngaɗuɗi woni oɗo biteɗo Michael Jean gonno Michael Fana Jeanajo tawa kadi ko jiɗɗo lamtade fedde arditade fedde nde kanko noon Michael Jean ko kanko tigui nobbino Abdoullah Abdou Diouf on e oɗo saaha kadi ko jagorgal leydi ko jagorgal leydi Rwanda taw ko jagorgal kalfinaɗo jogue caggal leydi woni ministre des affaires étrangères biteɗo Louise Mushikiwabo kañum e hoore mum koko gembi ngam yidde ardade fedde francophonie mbiyane e oɗo saaha noon ko leydi France hayno tigi wonan tigi ko leyɗele Afrique saabu ka yiiɗi ko yo leydi ko yiiɗi tigi ko yo francophonie arte juuɗe leyɗele ni arte juuɗe Afrique naɓe ɗum noon kadi ma wonan leydi France fattange mawɗo no feewi saabu kay so oɗo biteɗo Louise hebde jeytade men e oɗo saaha kanko noon o kanko Pablo Larena o itti ha laaɓi ñalawma hanki o itti ha laaɓi ko wiyete mandat d'arrêt taw ko mandat d'arrêt pawnoɗo e Carlos Puigdemont jolama jabberi ko gali abouba ñalawma janggo gali abouba ma aranene kabruji men e ɗemgal pulara so komin mi tawtoya en altina inchallah musidɓe tedduɓe kettuki malaki jaam musidɗo moon guiɗo moon sil moon Sar Abdoulaye Sarr